fof maɓɓe. Ta'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan. Muraadu noon tawi ka Nelaaɗo tigga galle makko be sifa ɗin fedde, an a yiɗi ɗum feƴƴata ka galle ma. A ɗaynay hoore ma ɗum. Nden haray wonaa mi bonni tan sonnaaɓe ɓen, ko karamokooɓe yewtuɓe kon, ko innata ɓe, ko ko ɓe yewtaa ɗoo, ko konti séminaire, yo ɓe jogito ɗum ƴakkirɓe. Yo ɓe huuto ɗum, yo ɗum won batte e maɓɓe. Ko woni nafoore argol heɗoo karamokoojo, ko woni e yewtude? Ko yaa faamu taw ko yewti kon. Si a faami, huutora. Si o haɗii goɗɗum, tawi ne haɗi an hiɗa waɗde. Imma ko wonɗa e waɗirde ko anngal anndugol, maa hari faale no foolude ma, hiɗa anndi kono faale no foolude ma, acca ina he ɗo. Ɓay na yangugol ɓe karamokooɓe ɓe wowlu tun. Ɓay mi anndi ɗum ɗo jaka wattaake, enen hannde kadi goɗɗo ɗo, mi fiɓi anndi, mi wattataa ɗum ɗo anndi. Hey, ko Allah haɗi en kon fof, ɓe waawi wuurde e ɓaawo ma. Wallahi, ko Allah haɗi en kon fof, ko lorra wonani en, ɗa waawi wuurgo hara waɗaali. Yaha e jam. Si tawii ɓe yewtii ko tawata ko ko haani waɗde, an hari a heewaa waɗugol ɗum, ko woni nafoore a heɗagol ko ɓe yewti kon, ko yaa in, a anndinee ko maaki ɗoo, ko min hari mi alaa waɗde ɗum. E jaka ɗum ko sunna, e jaka ɗum no moƴƴi. Ɓorɗo ɗoo, si Allaahu jaɓii ɗum ɗoo, mi accataa ɗum ɗoo few. Haray nafoore nden waɗi, alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ulaika alladina hadahum Allah, ulaika hum ulul albab. Ɓe nanoo heɗotooɓe waaji konnguɗi karamokooɓe ɓen. Ɓe ndaara ko ɓuri moƴƴude e ɗii konnguɗi. Si tawii no toon ko goɗɗum ko ɓuri moƴƴude e ko ɓuraa moƴƴude, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon, ɓe gollitira. O wi'i ko ɓee ɗoo Allah fewni, ko ɓee ɗoo joom haqqillaaji. Nden haray yo ɓe wattan fondo e ɗum moƴƴi, o tawhiid, wootiɗingol Allah, yowitoo e makko, ɗaɓɓira mo keɓal e daɗal e malal, ɗaɓɓira mo hijaabu. Ko ɗum ɗoo woni tawhiid. Tawa on tigi hulataa so wonaa Allaahu on. Kulol ngol annduɗen ngol, hanaa kulol naturel. Kulol naturel ɗum hiɗen anndi ko annduɗaa lorrete, kono no waawi, kono a hulete, a hulay. So a nani jooni finkaari no fetta, a hulay. So a ƴawndiri e bolli yani, a hulay. Si oto a woopiima, a hulay. Naa ngol kulol ɗon. Kono jooni sonndu si ka jemma, ka, ka, yi, o nani. Weeto ene, on nana ko mi nani. Hara hay so sa wonde ko hono on nani. On nana ko mi nani ko, yii mi kadi mi nana. Ka mi nano mi ɗantaake a weeto. Awa. Allah yo on jam. Kono, ko honno woni kono sonndu sigi ɗon? Ko ngol kulol ɗo wonaa tan soppu mo, wonaa tan pelo, wonaa tan ɗuman. Ɗum toon ko ɗuman. Si jooni colu ari ɗo jooni, ɗum immi ka ɗo, ko ari ɗum jooɗi ka taabal ɗo. Ɗum siiki, ɗum hucci, ɗum siiki, ɗum fewti, ɗum immi ka, ɗum yahi. Ndaa yaani accitan ko ɗen. Hee, a yii ko woni ɗo, min woni. Ngol ɗon kulol ko kulol dewal. Ngol ɗon ko shirk. Sabu no na tana kul, tana colu ko hulɗa, ɓay ko ɗum kan ko yehi. Ko ɗum waɗi so woni hulaani Allah, ko hay pallardi, ndi kasa kasa ndi ɓantoɗo, i, ay no pallardi gerdi. Ay andi towni hoore nde, ko andi towni hoore. Ɗum ɗo ko kulol shirku ni, ɗum ɗo nawti waɗ ɗum ɗo few. Haray ɓe yewtiiɓe ɗum ɗon, ɓe ngalaa e yewtande ɓe ni no fof, ɓe nganndi, inchallah, ɓe faami ɗum, ɓe huutoray kadi. Ko ɗum ɓeyditanten ɓe ɗo, ko raɓɓiɗi. En anndu ka diina men ka gasataa e ɓaawo ganndal men. Ko ɓe wakkilo ɓe jannga. Yo ɓe anndu ka diina gorko e debbo no fota e makka. Ko naawigol ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ɓiru karamokooɓe, ma ɗum ɗo ko ɓiru worɓe, ɗum yehi, menen en tawataake toon. Si Si wonaa ko dalil ittintinni, inni awa ɗum ɗo ko fii worɓe ɓen, ɗum ɗo ko fii sonnaaɓe ɓen, ka lasli fof no fota ka diina. Ko gorko yamiraa kon, ko ɗum debbo yamiraa. Ko gorko haɗaa kon, ko ɗum debbo haɗaa. Yo ɓe anndu ɗum ɗo, no jeyaa e ko moƴƴinta diina men kan, janngugol annda diina kan tawa, ɗum ɗum woni diina. Ko ɗum farli ma. En tant que ko a juulɗo, ko honɗum, honɗum Lislaam lanndii a waɗu? Ko honɗum, ko Lislaam lanndii a waɗu? Ko honɗum waɗɗaa, ko honɗum woni a waɗaali? Si a lanndike ɗum hoore ma, nde a jaaboo ɗi jaabaaji ɗon, gasa ko ɗon on witta e sawaaba. En anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en, tawde ko sonnaaɓe, o maaki sonnaaɓe: "إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت بعلها دخلت جنة ربها من أي باب شاءت." أو كما ورد. Nelaaɗo maaki sonnaajo, si wonii o juulii waktuuji ɗin jowi, fanaa, alansara, futuro, geeƴe, subaka, tawa juulugol ngol o juulii ɗi no ɗi haani juulirde non, shartiiji ɗin timmi, farillaaji ɗin timmi, sunnaaji ɗin hombiraama ɗum, meeɗunaama haa moƴƴi. O juula waktu fewndo ka juuletee ɗon, ka waktu on hewti ɗon, naa o haamugol ɗon, haa mi lawƴa ɗum ɗo, haa mi uppa ɗum ɗo, haa mi defa ɗo, haa mi ummanno ɗo, haa tawa waktu o yaltoyay ko ka bukkol o mbeelata. Naa ɗum de, juula e waktu o fewndo ka waktu on hewti ɗon, o juula no haani juulirde ɗon. Ɗon woni go'o, وصامت شهرها, o hoori lewru makko ndun, ko ɗum lewru suumayee ɗoo. O hoori no ndu haani hoorirde non, anniyee laaɓuɗo pos. O anniyoo ɗum jemma, ɓorde ka fajiri feeri, haa naange muta ka o memaali ko tanƴinta ko wonata korka kan few. O watta ɗon hooringol tere ɗen, hara o ndaaraali ko harmi, o wowlaali ko harmi, o ño'aali, o fenaali, o waddaali, o tukkaali. O hiwa noppi makko ɗin, hara o heɗaaki ko harmi. O hen, tere makko ɗen fof o jogitoo ɗe. Ɗo o hoori lewru ndu. Watti ɗo won ɗum tataɓun ɗum, وحفظت فرجها. O hiwa wudere makko nden. O ayna wudere makko nden, o hiwa. Honno o hiwirta wudere makko nden? O eto hara o dakmitaaki worɓe jananɓe. O jaɓaali worɓe jananɓe dakmitoo e makko. Hay ka ndaarugol mum. Hay ka mouvement makko. Ɗum ɗon woni ko ka naturel yi'indirgol ni, woni ko ka écran. Hannde, ɗii téléphoneji, ɗi wonde nafoore, kono téléphone sego kam, ɗi wonde no ko moƴƴi, ɗi bonni jikkuuji ɗin. Ndaarugol filmuji harmuɗi. No woodi rentiiɓe muɗum, alhamdulillahi, ɓe ndaarata filmuji harmuɗi, kono série hoy koy, ko ɗum ɓe jokkata fayda, ɗum ɗon hejjata e defugol hunta fayda. Hejjata janngol Alqur'an. Kono ɓe eɓɓani no prépara, e awa, ko série mum ko hikka kadi ndaarete. E série en, film en ɗum yalti ɗo, a yii ɗum, ko o mi yaali ɗum. E, kono ɗon, a yaarama, ɗum no ɓuri kuma waɗi. Ɓe fuɗɗike ɗum. E, ko ɓe fayda ka o faala warde moodi makko ɗon, ko ɗon ɓe dari. E, ɗum ɗo mi daraaki. Jokka ɗum ɗon, gasa leere leere ɗiɗi fof. Awa, ɓe naɓa haa fewndo ka ɗi humpaa, ɓe taƴa fewndo ɗon. Fii janngo, awa, janngo ina ano ɗum ɗo, ko heeta ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri himmude. Ɓe mi ndaara. Idan, yo reenu wudere makko nden, hakkunde makko e worɓe jananɓe. So a yii Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen wonde si worɓe ɓen ari lanndagol ɓe piihoy huutorkoy, wano miranhu, kuyerhu, lanndal, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yo ɓe lanndo ɓe, kono hara heedoore no woodi hakkunde maɓɓe, hara gite maɓɓe, worɓe ɓe yanata e maɓɓe, kamɓe sonnaaɓe. O wi'i ko ɗum ɗon ɓuri laaɓude ka ɓerɗe maɓɓe, kamɓe worɓe, e ka ɓerɗe maɓɓe, kamɓe sonnaaɓe ɓen. Ɗum ɗo e hoore nden anndi pellet sonnaaɓe ɓen fof. Enen yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa eɗen jaɓi wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen no ɓuri laaɓude sonnaaɓe ɓen fof, no ɓuri ɓe hulde Allah ɓe fof, no ɓuri ɓe lelaaɓe ɓe fof. Eɗen jaɓi worɓe sahaabaaɓe ɓen no ɓuri enen worɓe ɓen fof ka reenagol, ka hulgol Allah, ka woɗɗitagol piiji harmuɗi ɗi. Hay ɓen ɗon wi'aama non, wota ɓe yi'indir, yo ɓe wirnondir. Ara enen kam itti e sikke ka. Ɓeydi si lanɗo dogi mbattuɗa wiire. Si henndu nangi mooba killi ko kan anndaa kaka fof kita. Donc, yo on tigi sonnaajo o ko hiwi hoore makko. Woni nayi, tati. O wi'i nayi ɗum, ɗum wa ata'at ba'laha. O ɗoftike moodi makko si tawii o jombaano. O ɗoftike moodi makko, fanni moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah e yeddugol Nelaaɗo Allah, yamiraali mo ko mara feere. No addi yo. Ɗum no ko haqqe gorko wonɗo e hoore makko, kanko sonnaajo o. No woodi buy wakkiliiɓe ɗum koy, kono no woodi woɓɓe goo kadi hiɓe jarriboraa yawagol moodi maɓɓe. Si moodi maɓɓe inni ɗum kadi, "Aa, heen heɓataa on feere ɗum nani, on kadi kira waawata waɗde." O jaɓi, o ɗoftike ko moodi makko yamiri mo kon, ko mari feere kon fof, ɓay tun yeddugol Allah e Nelaaɗo alaa e muɗum. O waɗi, hono résultat on? Nelaaɗo maaki, "Dakhalat jannata rabbiha." O naatay aljanna ka jeyɗo mo on moƴƴinani mo ɗon. Dammugal ngal o faalaa, o naati. Ɗum ɗo alaa ko metti fii ka, o bijinay. Ko juulugol tabita e juulde nden, juula no haaniri non. E hoorugol no haani hoorirde non. E reenugol hoore muɗum, hiwa hoore muɗum. E ɗoftagol moodi muɗum si on tigi ɗum jombaali. Ɗo, haray on tigi woni tastahiqqu dukhulal jannati, haray o foddi, o hanndi, o jojjidi e naatugol Allah, o meriti naatugol aljanna. No wayi no maani e goɗɗo goo haray. Neɗɗo no merita huunde, o ronka nde heɓude. Tawa hara ko sakkotoo no woodi, kono haray o meriti naatugol ka aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yo naatu en aljanna. Haray sonnaaɓe yo ɓe wakkilu ɓe jannga diina kan. Ellaaji buy no waɗde, wonaa no ka sonnaaɓe ɓen tun koy, ay ka enen worɓe ɓen. Ellaaji no waɗde ka dewe meɗen, e ka pinɗe meɗen, e ka jikkuuji meɗen, e ka gollondire meɗen. Neene e baaba majji ko majje. Hannde si a suɓii ɓe anndaa ɓen e nder moftere Nelaaɗo, ɓe anndaa diina mum. Ko julɓe koy, ko Muhammad e Ali e Omar e Osman, Abu Bakr, ko Zeynab, ko Khadija, ko Aisha, kono hay huunde ko anndi fayda diina mum alaa. Si a suutii ɓen e nder 100 ɓen, fayda 100 ɓen a heɓay ton 90. Min gayri mubalagatin, ko aldaa woni e ɗuɗɗingol, na mabbingol de. E nder 100 yimɓe julɓe fof, a tawa 90 ɓe anndaa. Sarane ɓe ko honno farilla julde ko heewi. Ɓe ɗum anndaa, min janngaa, min anndaa. Bonnayɗi korka, farillaaji korka, ɓe mi anndaa. Honɗum waɗi ko gannde goɗɗe ko wonaa jannde? Ko ɗen ɓuri hittude e yimɓe ɓe. Ɗo so e goɗɗo ƴetta ɗo e ɓiɗɗo mum nawa mo Canada, yoɓana mo ɗo 20 000 dollars nder hitaande nden. Tawat si o wii jooni yo ƴettu paykun makko naɓa ɗo e duɗal, o yoɓana mo awa 500 000 lewru ndu. Ɓe ɗo, "Ee, ɗum no satti." Ɓe na Qur'an o na janngeede toon. Qur'an tun kadi 500 000. Tawa ɗa sattanaama ko ɗa no sattani. Ɗa ene no, si o gayni o waray. Haray kanko ɗum anndi. Haray o adini, so ari ɗo, e ko golla waɗe, nde watta hen. Idan, wakkiloɗen jannde ka diina. Annden ko honɗum ka diina lanndii en yo en waɗu. Ko honɗum ka diina haɗi en. Janngugol anndal ngol, ko ɗum ɗon addi gollugol ngol. Allah wi, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Anndu. Ɗum waɗi Imam Bukhari, ko Sahih makko, bawwaba babal qal, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Wa jaa bi hadhihi al-aya, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Imam Bukhari o wi dambugal. Hono dambugal ngal yewtata? O wi ko anndugol taho, ko adii wowlugol, ko adii waɗugol. Ado a waɗugol diina, ado a wowlugol fii diina, anndu taho. Anndu ko honno wowlirta si wowla. Anndu ko honno waɗirta si waɗa. Sen ndaari alhaaliji men aduna ɗin fof, kala ko faalɗaa waɗde, a janngay ko honno waɗirte si fuɗɗoɗaa waɗde. Mo faalama mahude, wonde maçon yo mahoowo, o wona ɗo apprenti, o yaha o jannga ko honno mahirte. Ɓaawta ko minen jooni alay, kala faalaaɗo mahugol ɗo étage alay yo yiɗi, ko ɗum mi faalaa, min miɗo yiɗi ɗum. A janngii ɗo, mi janngaani ɗo, mi ƴetta, mi ɗerɓe. Si ko tailleur yaagal kadi faalɗaa, ko ñoggol faalɗaa, ɗum kadi a ekkitoto. Si ko suudugol, a ekkitoto. Si ko menuisier yaagal, a ekkitoto. Kala ko watta, a ekkitoto, a annda ko no waɗi tawi, on tuma no waɗa. Sa itti ɗo jooni 300 millions, a soodi otowal. Fii ko an soodi otowal ngal, kaydiiji maggal fof ko innde ma woni. Haa hannde a janngaani oto dogirta, a immata ko ƴetta saabi on, yolla ɗo wiya a huɓɓinay diina ngal. Allah ya waɗ ɗum. A waɗi mo naa goɗɗo goo yeetoto ma ɗum moƴƴaani. Ko an tigi. A naɓi danngal ngal a yaata. Ma nga ronka sottude ɗo kaa. Ko hay so ko ɓiɗɗo ma si mo anndi, ayno ɓe, "Hey, baaba, ay ɗo hola ɗum dogirte." Wona baaba jooɓe ɗo, oy, oɗo jooɓe ɗo, ɗo jooɓe ɗo. Jooɓe ɗaɓɓe seeɗa. Yittire ɗa, yittire ɗa, man. Ko wima e o ɗo ko ɗum waɗa. Ɓay anndi mo anndi kumma. Kono ka diina kan, ayna no, o ko goreejo ɓiɗɗo anndi. O janngi tan. O ko yette so jooni, on ko mawɓe o jeyno mawɓe o. Ko waɗ ɓaande no waajoto men. En mbaɗa giri goɗɗum. E so ɓurno maɓɓe. Ɓerde to waajoto. Idan wakkilo ɗe jannge. Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo weeɓe. Cofto attingol cippaade ngol, honno ngol wiyetee. Ko e ɗum ngol ɗum. Fatiha to haati sura. Iqra. Janngu. O wiyaata o juulu, o wiyaani wooru, o wiyaani zak, o wii janngu. Haray sonnaaɓe jooni no wakkili ɓe yetti Allah moƴƴi, ɓe yawanaaki. Wakkili. Jooni e duɗe buy, ka janngirde 15 heures, 18 heures, sonnaaɓe ngaɗa ne heewi toon, toon, neeniraaɓe no toon, jiwɓe no toon, jiwɓe sokoy no toon. Sa jooni no yalta ɗon ɓaawo 18 heures, tawa alhamdulillah. No wakkile, yo ɓe ɓeydu. Sabu ko kamɓe joganii en fayɓe. Kamɓe woni ne'ooɓe. Paykun, ko kun tawi mawɓe makkun no waɗa kon taho, ɗo e ko ƴoƴoyde, kanko ko felliti no, no woni soɓe. Ko ɗum waɗi si ko tawi jooni, ben makkun ko fii mo ummal goro. Ka ko yi kaydi no waɗi o, ko ƴetta ko tagga, haa gayna ko huɓɓa ko manɗo. Ɗum waɗa ko ben makko watta kon ka. Ko tawi jooni ben makkun kadi ko awa ko yette soojo mo jogii jimbeeru. Tappi, ka o wi ben makko ya togal ngal a ƴetta ben jimbeeru mo tappi. So tawi ben makko no juulude, o tawi ben makko no fiɓi juulde, kanko no ara takko ɗon, fiɓa ɗon juulde, o daro seeɗa, so wari ko balɗo o yaha o dabba ɗon, o arta kadi ɗon. En tout cas, ko wi ben makko no waɗa, e nden makko no waɗa, ko ɗum o yelbanta. Haa nde o anndoyi wonde, o heɓo idée goɗɗo, ko non, non, ko ɓe jokki ko ɗum wakkilaaki. Ko ɗum nde sallallahu alaihi wasallam maaka ni, sappa ni, inni kullu mawludin yuladu ala al-fitra. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kala jibinaaɗo, haray tigi ko julɗo, ko fiyas, ko ka Lislaam o ɓuri ɓattaade. Ko ma amma ko ɓe noon tafata mo tafal goo. Idan haray ɓe sonnaaɓe ko kamɓe, yani, e rôle ɓurɗo mawnude o fii ne'ugol paykoy koy. Ko kamɓe jogii ɗum. Waɗi ko ɓuri heewde ko kamɓe e fayɓe ɓen ɓuri wondude. Sinaa wi jooni ɓay abari a ariino. Wallahu musta'an. Kono si naa ɗum ko anndanoo sonnaajo on ko yo wonu ka suudu, o ne'a fayɓe, jibinana en fayɓe, o ne'ana en fayɓe. Gorko on, yo kay kala no yalta, o yaha Madina, wi'a ɗon kote kote o sariti mi woopa mo ɗon, o gerde ɗon, haa o heɓa ko heɓoto yaasi on, o adda ka suudu. Sonnaajo on kippa ka nder suudu. Kono jooni, wonde so a yalti ɗo, a yalta Madina, a tawa sonnaaɓe ko jooɗi ɗo, haa ɓe ma tun ɓe fuɗɗi. Yayno, 5 heures du matin ko ɓe yahi. Si woni worɓe ɓe yalti, suddiiɓe ɓe yalti, ɓiɓɓe ɓen, al aladu ila man, fayɓe ɓen ko hombo dankotooɓe, ko hombo jogotooɓe, ko hombo ne'ata ɓe. Ɓe nen hoore maɓɓe nen, ɓe ne'indira ton. Moƴƴa. No woodi ko tawata si boni, jawdi moƴƴintinata. Si ɓiɗɗo boni, lasa heɓi ɗo milliard, multimilliard. Lontataako. Moƴƴintaako e ɗum. No waɗi hannde woɓɓe maayino ɗo, laami leydi ndin fof. Mo laami ko leydi fof, hay si ko hitaande wootere. Haray tigi on ko faametee kon kanko e baasal, o yawni gada, o yawni gada. Acci yo noon laami ɗum duuɓi 10, e hino biyenji, e hino montagne ji ñande, piiji ɗin fof. Kono tawi ɓay ɓiɓɓe ne anon ka, ɓiɓɓe goo jooni ko mani Allah ndi woɗɗo wuuri. Ɓiɓɓe maanooka. Idan ta fii ɗaɓɓugol goɗɗum, defu goɗɗo haybugol ɓiɓɓe ɓen, hay bonnaniri maɓɓe ɗin jokka. Na e jajankaari en, kamɓe, seeɗuno kamɓe e moodi maɓɓe dara. Hannde ɓe jogiraaka katti walla. En woni mo dari, no woni mo dari kamɓe nen ɗo, suudu makko. Mo dari jogi no chambre tati e salle. Ɗum no hoolontaako ɓiɗɗo moƴƴo. Ɗum nontaako moodi goo. Wallahi, seytaane jokka e on tigi, woɓɓe cuɗana on tigi, wonaa ñande tawi ɓe alaa haaje makko, ɓe dampa mo. On tigi o noon nisita. Seytaane ko yo jokki haa haaje ma bona, noon o jara ina ndaari ko gerɗa. On tigi nisa noon, o ŋata hondu tawa laawi. Kono seytaane ɗuunete haa waɗ ɗum ɗo, waɗa e fayde. Moƴƴa, ɓakki wamɓe. Ba komojo. Hay ɗum woni moodi o, wakkilo, jokku. Haa on tigi memoya, heesa ka ɗum ala, seytaane ne wata. Ayi ko gerɗa. An tun en. Min mi ayi koy. On tigi ka ɗon heesa. Ni aɗa anndi ko kaari waɗi. Ko waɗi ɗum e kaari. Yee! Minen ko jarrabi ene. Idan haray, sonnaaɓe ɓe wakkilo ɓe jannga, tawa wonde fayɓe ɓen, ɓe reftanto ɓe. Ɓe ndartay, ɓe ndartana ɓe. Si ɓe winndi, ɓe ndaara so tawi ɗum no selli. Kono si naa no si tawi neene jom anndaa hay huunde e diine. Ko ɓay ɗum ko woori o, ko ɗum, neene min waawi de, acci jannga. Ɗum woni, baaba, na ɓowri, alhamdulillahi. Ɓen yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Jannde no naa ko feƴƴantoogoy. Kono ɓeyda noon min jooni mi heɓi ɗum 40, ɗum 50, fayde gayni jiidaano, kono ko mi jannga, hono janngirta. Wallahi, o ɗum ay janngude. A wiyataa o hewtoyay dow, kono a ittay majjere nden e maaɗa, wooda ko annduɗa an kadi, si wowlaama e naa, an ko e ɗum ɗum janngiri, retta kaani. Kono ɗo mo jannga, o metta yiilude. Mo jannga fayda, ko woni ɗo ko iski, Allahu akbar, Allah hokki ɓe. Wonde an Allah hokki ɓe. Seytaane jooni, a wowla ko ɗumanaaki. Ɓen ari ko waaji men no men Allah hokki ɓe nganndaa. Nden haray ɓe wettani kamɓe sonnaaɓe moƴƴi, ɓeydi ɓe wakkilde. Laɓɓingol anniye on, moƴƴingol jikku ngun, wakkilagol janngugol ngol, wakkilagol dewe ɗen, hiwgol hoore muuɗum e ɗii fitinaaji fewriɗi fewndo ɗoo, fitina Facebook, fitina TikTok. Mo tokkondiri e o TikTok ɗoo, haray haaju makko feewaani koy. Inna zaake ɗum ɗo huutortaake fes. Kono, waɗu limite. Ndaara ko honɗum ndaarata. Anndu taw kala ko yewniɗaa, kala ko feƴƴinɗaa, kala ko publiuɗaa, kala ko commentuɗaa, anndaa ɗum ɗon ko a lannditoyɗo ko fii honɗum commentaɗaa, ko fii honɗum saakitanɗaa. Ko fii honɗum o arrestirɗaa ɗum ɗo? Ko fii honɗum ndaaranɗaa ɗum ɗo? Ko fii honɗum holluɗaa ɗum ɗo yimɓe ɓe? Ko pellet ɗum ɗo, a hasbirte ɗum ɗo gooto gooto yeeso hombo? Ka justice ɓurɗo mawnude yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Aray ko e waɗɗan fonɗo Qur'an moƴƴo, diine ma jaalata ƴettuɗo yettere ɗiɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe ɓeydi wakkilare kamɓe sonnaaɓe, ɓe dankano e geɗal ɓen, tawa ko geɗal ɓe kelɗuɓe, ko ɗum yaltata ka cuuɗi meɗen. Kala gorko kelɗuɗo, sonnaajo on ɓaawo makko. Ko imma ko yumma makko, maa ko ɓeyngu makko, maa ko banndiraawo makko, maa ko banndiraawo makko. Kono kala, ɓe wi, "Wa fi kulli azimin min ar-rijal, wa wara'a kulli azimin min ar-rijal, imra'atun salihah." Kala gorko kelɗuɗo moƴƴuɗo, anndu sonnaajo moƴƴuɗo ɓaawo on perɗa. Ɗum waɗi rôle maɓɓe o yawtaaki ka société meɗen. Sonnaaɓe ɓen ko rôle clé ɓe woni e waɗande en. Ko tawata enen worɓe ɓen wata waɗde. Kono noon, so on tigi acciti lowre ko halfinaare gorko ko yahi o wi o remoya e nokku goo, haray o remi ka sankaaka. Ɗum hurata koy. Ko ka sankaa ɗon, ka wiyaɗaa yo remu ɗon, remu ɗon. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Mo ɓee ko Allah tagani ɗum fii mum, ko tagi ɗum fii mum, ko ɗon no rewani ɗum. Woodi piiji ɗi sonnaaɓe waawi waɗde, an gorko so a jonnaama ɗum, a wi'ay ɓe, "Hus, ɓe ɗon ɗum nani." No waɗi goɗɗi goo kadi worɓe ɓe wonana, tawa ko newani worɓe ɗum sonnaajo jonnaama, ko timi jamanu tawa o ɓeydata. Idan haray yo ɓeydu yondinaare. Ko defi yimɓe ɓe fayda accutugol galleeji ɗi, jokka golleeji, ko famɗugol yondinaare. No woni ɓe tawata moodi muɗum no joganii ɗum, no waawi addande ɗum ko nguurndam gasa e ɓaawo mum. Kono ko yawa, ɗum ɗo ɗum e gayna dara, haa jannde ɗum ɗum ɗo. Ina kay ɓe ɗaɓɓana hoore. Ko goonga no woodi woɓɓe goo, ko anngal on yaltini ɓe. Imma moodi maɓɓe maayi, heɓaali ñoomitaɓe. Famille moodi makko on dankaaki, fayda yimɓe mum ɓe dañde no defto ɗum ni, jogii fay ko yimɓe yangi. Hara noon mi pireetoyno innda ma no jogii, taabun ma no jogii, ɗum ɗo on no deburi o. Ɓen no jogii ngal ɗum. Ɗum woni woɓɓe goo, ko haɓɓitagol ɓe heɓana hoore mum suudu ɗum ɗum feere. Ɓe heɓa oto mum ngal feere. Ɓe beesereeji muɗum si haɗodiri 1 million na ɓe fewta moodi mum. Non, sa, ko haala ɗum e hawtanaade. Sa ɗaɓɓanaade hoore ma, wallahi ɓe worɓe hannde, a wonay ɗo wulla e makko ɗo. On tigi yaha noon, ɗaɓɓere o yaha o fottoya ko seenoto. Sabuna ɗum no nder ton, wallahi, no heɓaade. Kono ko honno woni heɓorde? Piiji ɗum no nder ton. Nokkeeli ɗo, na fof ɓe. Idan ɓe wakkilo ɓe lankano e cuuɗi, ɓe ɓuyta faaleeji ɗin, ɓe ɓeyda muñal ngal. Annda, piiji goɗɗi ko heɓaaki hannde, ma heɓaade janngo. Annda ko on tigi eti, ko on tigi eti, ko ɓe arsike makko. Wallahi, arsike ma on ɗaɓɓude ma ɓuri ko ɗaɓɓata arsike ma. Arsike ma on ɗaɓɓutude ma ɓuri ko wonɗa e ɗaɓɓutude arsike ma. Ɓuri ko lajal ma ngal. Piiji ɗiɗi wopata ma. Arsike ma ko lajal ma ngal. Ɓe nen mawɓe nan, ɓe ne piiji ɗi worata ma. Ɓe ne arsike e lajal worata ma. Yani yawta ma kadi. Ɗum noon, Rasul maaki ɗaɓɓire arsikaaji ɗin e hoore teddungal, sabu neɗɗo maayataa tawa no woodi arsike mo o Allah winndanno mo hara hen. Haray jarni sonnaaɓe yewtani no moƴƴi, yen ɓeydi ɗo wakkilde kadi fayi, to ɓe woni e noddude karamokooɓe ni, karamokooɓe ana yewta ɓe heɗo, ɓe waajitora, yimɓe ɗo ɓe naftora waajuuji ɗin, haray ɓeydi wakkilaade, ɓe gollitira ko ɓe wona yewtude ko ɓe jannga. Ɓe nehana en geɗal men ɓen, heɓen karamokooɓe, heɓen lamɓe, heɓen marɓe, heɓen jogiiɓe needi, jogiiɓe liimaanu, jogiiɓe tawhiid, yimɓe moƴƴuɓe, jogiiɓe jikkuuji moƴƴi. Haray ko ɗum ɗon ɓuri hittude e golleeji maɓɓe ɗin. Ɓe ɓuttinana en ka cuuɗi. E to haa cuuɗi ɓutta, ɓonna yilo, tawa on tigi ngoni en ko yaasi woni, kono nder ton no ɓutti, ɓuttugol nder ton, ɓunnugol suudu, wonaa climatiseur ji ɗi tun. O woni ka climatiseur ji ɗin, tawa no ɓutto woni gasi. Tawa sa anndi ko e feƴƴo ɗo ena heewi, alhamdulillah, batti mi alaa ke Macky Sall kono min ɗum woni laami de. Haray tori Allah subhanahu wa ta'ala yo moƴƴinan en, jaɓan en wonɓe rewɓe ko fof, jama fof ko weltanaama. Haray koɗo woni dara, inchallah, so tawi lande woodi e kadi lande nden, hannde ko jaawɗen ɗum noon. Nden anndi problème ji no yani e sonnaaɓe ɓen toon fewndo ɗo. Woni ɗon mi jaabike jaabaabuuji ɗuuɗondirɗi wuriiji nokkeeli buy ko waɗi. Problème ji no ɗuuɗi tan ɗiɗa e ƴiiƴam e sonnaaɓe. Jooni ka o ƴettugol lekkeele ko kala ɓe jiidi ko gaɗo arno. Perturbation no woodi moƴƴi noon ko ƴiiƴam sonnaaɓe. Ko ɓe anndu si tawii ko sabu on tigi waɗi lekki ɗi ko kalgol jiidi ndi, ko ɗum ɗon addi ƴiiƴam ɗam, ɗam ƴiiƴam noon haɗa gontaake ƴiiƴam gila yeeru, ɗam noon hatta dewe ɗen, ɗam hatta duurgol ɗam ɗam hawrugol. Haa hewta aada ka wonti woowiide ɗum. Si ɗon hewtoyii noon, yo darnu juulugol e hoorugol ngol haa on période ɗon feƴƴa, ɗen balɗe ɗon feƴƴa. Ɗen balɗe ɗon feƴƴi, si ɗan taƴi, alhamdulillah, ɗan taƴaali, hannde kadi o looto, o kontina e dewe ɗe juulugol ngol e hawrugol ngol. No haray jilɓayji no woodi e muɗum muraadu moƴƴo, so kala hawre sawa, jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiyaaɓe ɓe lanndi, no woodi e maɓɓe, maɓɓe sonnaaɓe on ɓe janngude ka lekkolji. On tigi fuɗɗo muutaade ɗum, on na jombataake hawre. Woni ko ɗum. Amin, mbaɗa yaltira mano e ñaawo. E sonnaaɓe lanndal maɓɓe ko hewti gaa, ɓe maaki no woodi e kamɓe woni jiwɓe ɓen. Wonɓe janngude ka école ji, no école franco-arabe, no école ji française ɗi. Jooni noon, si ɓe muutoyke seeɗa, ɓe, maanaam ɓe hewti ka lycée, woɓɓe yalta fii maɓɓe fii jombugol. Ɓe ne, o, ɓe ko toon ɓe gayni janngugol, si ɓe jombee. Tawa noon yimɓe ɓe yalta, ɓe yalta ɗum, yimɓe fof no faala. Arɗo o, kanko, ko tuma o gayni janngugol o. Ko honno haray woni ko wasiiɗen ɓe ɗum ɗon? Sonnaaɓe, ella alaa ɓe janngugol, ɓe hewta ka université, ɓe jannga e spécialiste ji ɗin fof. Ko tagi na ella. Kono, no woodi ko occasion ji goo, si ɗi fuutike, ɗi artata. Si on tigi jiwo o heɓi duuɓi 18, 19, o heɓi ko ƴamon gorko, ko tawata oo ɗoo hakkille makko no nanni, oo ɗoo waawa mo dankaade, yo jaɓu jombe. Kala ko yaadanaaki mo e jombegol, ɓaawo heɓugol duuɓi 18, 19, yo accitu ɗum. Yo anndu ɗon ko ɓuri moƴƴande mo ko jombegol. Fewndo ko ɓe janngi en sawdi fene 2002. Karamokooɓe amen fillanno men ɗon, eɓe yaltino ko ka journal. Yaltu Madina. Jiwo, o janngi haa o heɓi duuɓi 20. Ka université, tawi o heɓi hewtu ko troisième année. Jooni noon ko 4 ans woni université. Ɓiɗɗo bappa makko yalti fii makko. O inno kanko tuma o gayni janngugol o. O inni mi haɓataako de. O inni sa haɓataako, ɗaɓɓu goɗɗo ko jomba. On ɗaɓɓi goɗɗo ko jomba. O gayni université on, ɓe inni hee, ɓe ɗo rewɓe muutoyiiɓe waɗɓe master e doctorat ɗuuɗaa. A jogii possibilité waɗgol master. O winndi ka master. O heɓi ɗon hitaande, goɗɗo kadi a yalti fii makko. O inni noon o gaynike. Ɓe inni mo wakkilo gaynita, so a jombaama ɗo gasa heɓaa ɗo ɓiɗɗo ronka heɓude master ma. Awa, o rejeté on ɗon kadi, o sali on ɗon jomba mo. On ɗon jombo e goɗɗo o. O gayni master o. Ɓe waɗi doctorat. Fewndo Saudi fof ko ene rewɓe maɓɓe doctorat ɓe ɓura hay ɓe yona wonure. Hay ɓay responsabilité mawɗo, hay ɓay mbuuɗi. Haray lewru ma woto ko Allah anndi jaɓata. O winndi ɗum kadi. O fuɗɗi ka première année, goɗɗo yalti fii makko, inni no, jooni accu haa mi gayna. O inni mi haɓataako ni. On no jombi goɗɗo. O gayni o hendi doktorat makko, o jooɗi. Ay, ma woni yimɓe am. O jooɗi duuɓi ɗiɗi, goɗɗo wiya, "Assalamu aleykum." O inni jaɓe diplôme ɗiɗi fof, adana feccere gorko. "Khudu kulla shahadat, atu nisfa zawj, nisfa zawjin, feccere moodi." Tawi o faalama joom en noon haa o faɗɗa noon. Gooto wiya, "Assalamu aleykum." O inni, o inni, "Hey." O inni sonnaaɓe, kala heɓuɗo occasion, jombe ɗum. O wiya, "Ay, ko mo duuɓi 10, yo on jaɓu jombe nan." O wi, "Diplôme na moodi." O wi, "Diplôme wona moodi." Ɗum haray ɗum ɗo, sonnaaɓe juɓɓe, waɗa heen yimɓe bus noon. Ɗum man woɓɓe ko mawɓe mum ɓe saloto. Ɓen ko mawɓe, non, non, ɓen ɗo mi janngoto, non, mi hokkitinaama ɓen ɗo. Wona jannde maa nde, wakkilo jannga. Si occasion ari, on tigi jaɓi. So wonaa ɗum, no woɗɗini haa ka misaare e muɗum, ko min dañi. Anngal ɗum non, kamɓe sonnaaɓe, hay, ɓe sonjaani ko affaire dow moto. Ene woodi, a woɓɓe goo moto, ka ɓe sakkora ɓen ko fof. Woodi a woɓɓe ka ɓe sonna, galle, mbiyo a ɗo. Sonnaaɓe lanndi fayi, anndi woɓɓe e maɓɓe no heɓude sante leydi ka buuma ko. Woɓɓe si ɓe buumike, ɓe buumi yeeso maɓɓe no miga ko. Bal woɓɓe haa ka tiggagol no heɓude toon sante leydi. Woɓɓe sante leydi ko hakkunde mum e moodi mum. Moodi makko ene sa buumike, mi accii en seeɗa. Ma hay si accitaani mo, si debbo on forsi buumike, tefa non, tawa yaɗaaka makko few, hundantaama haaju, tefa o yeeyi. Ɓe ama yaltina mo ka galle, kono ɓe yaltina mo alhaali. Woɓɓe goo satteende nden ka mawɓe muɗum, hara ɓe jombaaka tawo. Mawɓe maɓɓe ɓen, woɓɓe e mawɓe muɗum no yaltinde ɗum jiwɓe, ɓe buumo ɗum, woɓɓe ina ɗo, men a tawa ɗum, mawɓe ma tawa ɗum, bâtiment na nden ma. Ɗum waɗ gastaɗo few. Ɓe ko wi'etee, miɗo anndi ka kaari, ɗum woni. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee ɗoo mawɓe, ɓee jiwɓe, ɓe faamaali wonde haray sonnaajo on buumagol ko e yamiroore Allah waɗi, yamiroore Nelaaɗo Allah, yo Allah faamin ɓe ɗum. Miɗo anndi nokku goo marɗo jiwɓe ɗiɗo. Jiwo e jaajo mum. Ko neene gooto baaba gooto. Jiwo njano on jokki sagata, sagata o heɓi boobo gorko. Kanko on sagata ɓe jokkondiri haa jooni. Jiwo on ka galle mawɓe muɗum ɗon no ñaamde, no yaha, no waɗa piiji fof. O wiyata ke ñu'u, o wiyata ke ñe. Miñan makko, Allah moƴƴi e makko, yahi ɗum e duɗal, o janngoyi, o yewta fii buumagol, o ari o inni, "Baaba, miɗo faalaa buumaade." Ɓe wi, "Ɗum ɗon, daande sitte ɓuuɓe. Buumataako ɗum ɗon." O jeeji ɗum, o wiyata hitaande mo jokki ɓe, ɓe jaɓaali. O yalti o buumoyi. Way. Ɓe haɓɓi mo, ɓe piyi mo. Ɓe raɗi mo. O yahi o fattoyi ɗon, o ari o inni min kadi ko mo. Jaaja no heɓi ɗo, woni ɗo. Min jaaji ma na o gooto. Min so faalaa heɓaade ɓiɓɓe 10, kono a buumataa ko non ɗo. Eey, subhanallah. Nde o yahi ko ɓiɓɓe fattu 10 no ɓurani mo, wonɓe buumaade wiɗo min gorko na yiyan hay yeeso. Ɓee ɗo yeeso Allah ɓe wiya honɗum? Allah yamira yo mo tagi on yo buumo, an tagaaɗo wiya ɗum watta. Ko Allah wi ɗum no watta kama ɗo. Anndi ko gasa jarrabeeji goɗɗi wonde mi heɓude. Ko gasa ɗum no tawa koy. Musibaaji buy ɗi wonde mi heɓude ko dartagol sharia Allah o inna ɗum watta ɗo. No tawa anndi a ronka waɗude. Kono hala a sakkaaki. No waawi tawa iman ma o fora, an a jaɓataa waɗude, kono tawa si goɗɗo waɗi, hara mettataa ma. Sinda noon, no waɗi woɓɓe goo, ɓe accitaa waade, ɓe femmba waade, mi alaa, ɓe sonna maɓɓe jaɓataa waade. Sonna maɓɓe remi haa ko nani waade ko waawa yaade. Si mi Sakkiti wara ɗon to wala. Kono haala si ɓe wii mo waare, haala ɓe welti, ha. Ramadan kaari mi jaɓay noon, min kam mi hakkitay mo waare. Kono so sa Ramadan kaari. Waɗɗo filla ni no kala ko ɓe janngay no jiwo e ɓiɗɗo bappa muɗum waddi goɗɗum. Suka on ko jannga e jami'a islamiyya. O yalti fi jiwo on, holli mawɓe. Jiwo on min, "Ah, min de, on ɓiɗɗo bappa an ɗo, o metata." On mi faala e mi yewtu. Mi jooɗi ka sabu. O inni min ɓiɗɗo wattini jombani. Kono noon ko condition gooto mi. Ɗum woni, ko wi fembande waade hala o. Mbiɗa yiɗi, hay, mi yiɗi waade faa ɓe tuutude. O wi kono noon ɗum, o wi ni, on awa gese. O rewi ka femboɓe waade, seeɗa ni o tawi guri. Wokkude makko ne wala wokkude jiwo. Muy gallu mo ari. O yimɓe ɓe fanaɓe jalba. O ari. Yo ɓe ari ka sala ɓe, "Wala. Non. Anta, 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 shafi. Aba, mashallah." O e mo si sikki ɗo hande o ko, o inni ene. Ɗum fana wala ngal lamndal gootal. Min ko moy non ma yaaki to waade. Ɗum ko yamiri goɗɗo wacci to waade. O wujjini. O wiye, "Annda ko wacci ɗum, wi worɓe yaaki to waade." Ya, nela ɓe jogi hadisa ni ko ɗo, na waɗi waade. O yecci mi adda hadisa ni, ɓandu ɗum hadisa ni tati. Inna sallallahu alaihi wasallam yamiri yo, qassu ash-shawari wa afu biha. Fembe, o wi meke, susungoji woni acci ɗon mbaɗi. O wi ko mbo woni ɗum? O wi ko Nelaaɗo ka. O wi an Nelaaɗo inne ma yo waɗu goɗɗum. Min mi debbo, min nama ka waɗu. Ɗoftoɗaami ko mi wi ma ya waɗu kon, yedda ngal ko ngal mi wi ma ya waɗu kon. O wi mi a jombata lam few. Min ndaare tan. An yo wakkili yeddugol Nelaaɗo sabu debbo. O wi no gasa ñande go si wiita juulo, a juulo tan. O wi wayno ɗi. Yes, yes, yes. Ka sakkitorde, o jaɓuno jawdi mo. Kono ari o jonni mo ɗo darsu mo wonna. Kanko tan mo non. O wi gasi joni mi wakkili jombam. Kono a yeddata no ɗa ɗo aduna. A wakkili de. Ni dugula. Almuɓe ɓen ɗon musidɓe wonɓe sakkaade ɓiɓɓe muɗum fii buumagol ma wonɓe ɓittinde ɓeyngu mum fii ɓe buumike, ɓee ɗo ko Allah faaboriiɓe wo ko ɓay ɓe anndaa. Sina ɗum yaltinay goɗɗo diina few, kono ɓay ɓe anndaa. En mbale, yani ɓeyngu ma wongo tawa na wonɗo o yi'ata mo. Ɓay si yitere yi'aali ɓernde jawanta. Ko heewi kon, goɗɗo jokki debbo fii bondugol e makko, so o yi'ii mo tawa. Ko ɓuri heewde kon, ko o yi'ata ɗum, o jiña kon, tawa yeeso ɗum no jeyaa e. Ko yeeso mum ko ɗon ŋariiji ɗi fotti. Ɗon e ɓunndu ŋariiji ɗi. Si Allah wallii ma jooni, ɗum o buumi. No labaa no kaani ko an tun anndi. No laaɓi no ɓawli ko an tun anndi. Ɗum ko neema non, ɗum ko yettude Allah. Wallahi. Ko ɗum goɗɗo lan no inni, ko honɗum buumi ɓe rewɓe? O wi ko sendi ɗum hakkunde taxi e personnel. Wi taxi e personnel e sendi. Almuhimmu ɓee ɗo, torne ɓe Allah, yo Allah hollu ɓe ɗum, wonde ko ɗum ɗo ko Allah tun yamiri, ko ko moƴƴi. Ɓe heɓa baraaji, hara ɓe sakkaaki. Wonaa ɓe sakkeede ɓe, yo Allah okko ɓe hoyeende e muɗum, tabintinani e muɗum. Wa billahi tawfiq. Tawi ko buumiiɗo noon, sonnaajo buumiiɗo, lanndi mari no naala. Docteur ɓe mbi'i mo sabu on ko nde buumande ko o sunni. E luufu hoore ka ɓuura makko, min ko defini fayde e faale femba. Min ko fofan on, woni yiltitaade e makko, ko ɗum woni sabu. Wo fay ka, ɓay, ɗiga ka buumi ɓen, sonnaajo buumiiɗo, wo kono woni sinusite. Yani, ka kinal ga o fofan ngon, ngo alaa e mannaare moƴƴi. Wono docteur ɓe goo inni mo, o ɗum waɗa heen hoore muusa ɓe ka ɗum ɓen hoore ga. O defi mo, haa mo faa woni fembe hoore ga, ken ko tawa tan muuseeji no ka hoore. Wo ko foofaango nde yiltitaade nder ton, alaa heen ɗum alaa yaltude. Ɓe wii ɗum, yo anndi mo o ittay ko ɓuumi ko sabu ɗum. Aslan ɗum ɗo wonaa goonga. Normal physique, ɗum yowondira e buumol. E anndi nanngude worɓe, worɓe buumaaki. Nanngude sonnaaɓe, ɓayde haa ɓe haddaaki. Hakke ko ɓe, awa ko heen naatira e ka faala, yaltira e ka faala. Ko nawnaare ɓe. Nde nawnaare ɗum woni ñawnde. Niga, niga mo hannde foofaango. Amin jooni ɗo taw tewto ko docteur ɓe goo no wowlata. Ɗum docteur ɓe goo no woodi, ɓe tawta si ɓe yii debbo buumiiɗo, haray ɓe heɓay choc, haray no metti ɓe haa feƴƴita. Si ɓe faala tun no so ɓe no ittira ɗum, ɓe rewa e piiji buy, no jeyaa ko ɓe rewta ɓe tuma nde nawnaade, a yano ñoom, yo ƴettu lince, lince ɓaleeje, buumi e hoore kono a sikka e ɗum. Sabotage ɓuri heewde ko. Sen farli goɗɗo e mbi nawnaare, tawi min yimɓe yaade ta e nigal. E misal. Ɗo kala ko sabu nawnaare nde, ad-daruratu tubihul mahdurat, ko feere alaa ko dagina e piiji goɗɗi goo. Kono mi nan sikka hara ko ɗum woni toon. Ko nawnaare no waawi ñawndeede hara mo wonde nigal makko on ko min dari. Haa mi sonna nanndi ɗe tun ko tawi ɗo. No goɗɗo daɗirta yiiwo bone mum. Yiiwo. Arriya. Sonnaaɓe fayda nanndi mo ko honno goɗɗo daɗirta bone yiingo. Yani waɗirgol goɗɗum fii yo yi'e, yo mante, yo ɗumante. Heɓa ɓe ɗo anndi o, no ko metti no daɗude. Ko wiyetee yiingo ko, la ilaha illallah. E nder daɗuɓe ɗum ɓen ko seeɗaaɓe ni. Ko ɗum waɗi Alhasan al-Basri, ko min kibaari taabi'in en, o inni mi gerti e wonki an ki mi waawi ki nokkeeli fof si wonaa ka laɓɓinangol Allah an mi. Ɗon wonde mi liɓay, wonde ki liɓay. Ɗum woni ikhlas on. Ɓe nganndi no yiingo ko shirku tosoo ko on non. Si yiingo naati e golle, bonna e golle ɗen. Sa waɗiri fii ya mante, fii ya jarna, fii yo, si tawii no hara naa sabu mantegol ngol e jarnagol ngol a watta. Woodi yimɓe buy tentini ka dokkal, si tawii yimɓe ɓe reena, kanko tun suuɗugol, kanko tun okka, welaa fii. No woodi ɓe Allah okki ɗum. E mbaɗa ɗum satti. No woodi mottooɓe waɗa hara ko tiiɗi. Hara ko muntanji njani. Jonna, haɗa njin ɗum hara goɗɗo wo annda. Inna kadi, torike non. Iwon hakkunde men. Heɓɓe, ɓen bara ko. Ɓen no ɓuri yimɓe buy. Woodi woɓɓe ko ɓe watta o, ko ɓe ɗum ɗon annde, awa wi'e, Alhaji kaari, Ustaz kaari, ɓe wanno ha saba kaari, docteur kaari, nde ñande ko hunde kaari ɓe waɗi. Allahu akbar. Ɗum ɗo yimɓe wonde kala ka yaada waɗa no woni. Si naa ɗum ɓe watta few, ɗum noon, hono yo daɗirta yiingo, ko anndugol wonde ko waɗɗa yiingo, ko bonnante golle maa ɗe few. Ko yo anndu, so a suuɗi a waɗi, Allah subhanahu wa ta'ala no reeni. Ko o yoɓete ɗon kon, ɓay ko kanko yoɓata. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. On joddi ko woni e waɗde ko teedere, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, ittugol sadaka. Ɗum ko Allah yoɓata ɗum. Allah kanko non himo anndi. No metti ni ko foti wakkilo, tawa foola e wonki maa ki waɗa hara a ɗaɓɓira heen mantegol, wattegol, jarnegol, yo ɗum wowle waɗe publication ji. Naa non ɗum firta wonde kala waɗɗo sadaka feññini ko yiingo waɗi. Firta ɗum de. So yiingo ka ɓernde ga, so on tigi anndi ke jooni ko mi woni waɗde ɗum ɗo, mi feññina ko fii yo yimɓe ñemmba. Ɗum ella alaa. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum. Sella, tentini sadakaaji ɗi tawata ko montan njano, woni ko ɗaɓɓa. Jooni, si en faalama darɗo juulirde, tawa ko fami hannde million, 3 milliards, 4 milliards, maa ko lekkol njano, projet njano, 5 milliards, 6 milliards. Si goɗɗo jooni yalta wi, "Eh, mi waɗi 500 millions." Waɗi 1 milliard. Yeeso yimɓe fiyori ɓe ñammi ɓe, a ɗo sama kala nannga, ɗo nana, yaade waɗde. Ɗum ɗo no moƴƴi. Ɓene ko ɓe nanngi ley juulirde amen, Bawa Ziro ɗa. Ɓayde mi wala mo tawi 3 milliards. Awa, min wallinano hay mbuuɗu, ka keeso hay mbuuɗu gooto alaa. Ñande min acci jooɗaade min yewta fii ko honno min warrata. E ko yedde soojo acci ƴettugol ɗon konngol, o inni hey ko on, acce hakke. Enen ɗo fof ko e galleeji men wonde. Enen ɗo fof galleeji men ɗi wonaa juuɗe jonndiɗaa haa ɗi daroo. Mo bee wakkili waɗani hoore mum. Si mo bee waɗi ko suudu mum ndun nii, en darna nde juulirde haɗa e fof ari faabo, naa gaɗa naa gaɗa. Si en wiino mo bee wii ko mbuuɗi alaa haaju ɗin addata ɗo, no haray en ton goɗɗo ɗo nan. O inni mi waɗi 50 millions. Nan fof ɓe ndaari ɓe, ɓe ñaato. Ɓe inni, o, yetto bari, ɓe min ɗo naa yetto bari, mi waɗi jam. Ga ɓural ko nga woppaaka e gooto. Miɗo tanƴini min fof ko min eɓɓunoo ko min dirtinno senngo dow ɗum seeɗa. Donc, ko noon min hiwri ɗon, min heɓi ɗon ka 100 millions, ka min jooɗi, jonde ka min jooɗi ɗon. Donc, si faɗon ɗum haray na ella. Kono noon, si tawi ko multiplication tun, si tawi ko neɗɗo gooto wonɗo e wallude, ɓuri moƴƴude, moƴƴo jonnaama kanko tun, o billahi tawfiq. Nan ko ɗon ko honɗum wiyetee sonnaajo moƴƴo, mar'atu salih, honɗum woni o? Ɓe lanndii o ko honɗum woni sonnaajo moƴƴo. Enen ɗo fof définition woni enen. O sonna kaari, on no mari sonnaajo moƴƴo. Ka mari sonnaajo moƴƴo, o yennay moƴƴo makko. Sonnaajo moƴƴo defataa fewndo ka wiya e defe. Sonnaajo moƴƴo o teddintaa mawɓe moodi makko. Sonnaajo no moƴƴi, kono o jaɓataa mbalndi hakkunde makko e moodi makko. Sonnaajo no moƴƴi, kono o aagay. Sonnaajo no moƴƴi, kono kawtal ngal ɗon fof, ka moodi makko ari o, tawa e haala wiino toon. Ñande o, ɓe mo nodda toon e ñaawooje. Sonnaajo moƴƴo non. Kadi no annda ɗum sonnaajo moƴƴo. Rasul sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Ad-dunya mata'un, wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihatu." Aduna ko piiwol luujitortee ko, ko dakmitortee mum, ko ɓuri moƴƴude ko dakmitaa ka aduna ɗo kon fof, ɓen ko sonnaajo moƴƴo. Mo sifii sonnaajo moƴƴo, o wi'i mo, "Allati idha amartaha ata'atka, wa idha nadarta ilayha asarratka, wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa fi malik." Tabaraka sallam. Ndaa sallam sifii ɗo ni, sonnaajo moƴƴo on jellitee, ko on woni sonnaajo moƴƴo. Ndaa ɗum sifanoo en, no définissana ko on woni sonnaajo moƴƴo. O wi sonnaajo moƴƴo, ko on mo tawata si a ndaarii mo, a weltoto. A ndaaray mo tun, ɓernde maa nden hendito. Ɗum ɗon no waawi hara o paroto, o cuɗo, o makiyo, o waɗa laaɗi, o liilana ɗum haa moƴƴa. O mooro, taw a yi'ay tun, machallah. Ɗum ɗo no weltina on tigi. No weltina on tigi tawa a yi'ay mo no ɓorni conci Islam. Yi'aa mo mo waɗa dewe, yi'aa mo ka o hoori, ka o woni juulude. Ɗum no weltina. O wi hara a ndaara mo ɗum weltoɗaa. O wi si a yamirii mo, o ɗoftoo. Hajja kaari, lan faala wonde kaari. Ɓeɗa mbiyo sallete. Hajja kaari, lan kaari, ɗi ronki kof. Ɗum mbaɗi nan ñalloy. Anndi, fen ɗon, ɓawi mi yiɗa. Hakkille yami waalo en. Tawa sa yamirii mo, o waɗay. Eyo, o wi'i, aɗa waɗi o sifaaji ɗiɗi. Tammun ɗum, si a alaa ɗon, a wirnike mo, o reenante hoore makko, o hiwante hoore makko, nawi ko ɓe, a ɓe yehi koy, ɓe yehi ko ɓe keñi. Alaa ɗo, ɓalɗe nayi alaa ɓe alaa ɗo. Ko min tun o yi'ata. O hiwante hoore makko, o hiwante jawdi makko. Allah walli lan. Ɗiɗo tati, si sonnaajo tawi mo sifori ɗiɗo, haray o jeyaama e sonnaaɓe moƴƴi ɓen. Tawa o moƴƴintinan ɗo moodi makko, si moodi makko yii mo ɗum welde. Tawa si moodi makko yamiri mo, o waɗa. Ɓay naa ko Allah e Nelaaɗo haɗi o yamiri mo, wonaa ko o gaynata, so yamiri mo waɗa. Si moodi makko alaa ɗon, o hiwanay moodi makko hoore makko kanko, goɗɗo profita ɗon few, o hiway kadi jawdi moodi makko, ni hiwa moodi makko. Si woni sonnaajo, o haylataako, o wujjataa, o créata problème ka kawtal. O wirtataa moodi makko, mo wullitoo ɗum, min ko nii ɓe wayi, min ko nii ɓe wayi, ɓe wattanan, ɓe wattanan. Sifataa ko haaju, ko feƴƴata hakkunde makko e moodi makko, sonnaaɓe ko hay no ɓe waanata kamɓe moodi maɓɓe, ɓe sifata ɗum immooɓe maɓɓe ɓen. Sa sifanike goɗɗo, haray fayda naɓu RFI wowloya. Ɓe mbirite haa ko man, ɓe mbi, haray oɗo ko sonnaajo moƴƴo, o jeyaa. Wa billahi tawfiq. Tawi sonnaajo woni ƴagganoowo moodi mum, maa ɓiɗɗo woni ƴagganoowo mawɓe mum. Ɓe lanndi bay tawi sonnaajo woni ƴagganoowo moodi mum, yeddoowo moodi muɗum, maa ɗum ɓiɗɗo woni ƴagganoowo mawɓe mum. Si tawi ɓiɗɗo ƴagganii mawɓe muɗum, o waɗi bakkaatu e bakkaatu mum njani. Rasul sallam maaki, on accataa mi yeeto on bakkaatuuji njani ɗin. O limti e majji, wa uquuqul waalidayni, ƴaggangol neene baaba. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo ƴetti haqqe makko, ko haqqe neene baaba waɗi. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Neene baaba ko ɗofteteeɓe, ko ne'anteeɓe, ko danketeeɓe, ko waɗanteeɓe kala ɓurɗi mari feere, sinaa yeddugol Allah e Nelaaɗo. Ko ɗum waɗata. No jeyaa e lepte ko Allah yaccinanta jiyaaɗo on, o letta mo ka, aɗa hewde ko gaɗa to, ƴaggangol neene baaba. Almaki, burru aba'akum taburrukum abna'ukum. Ɗiggane neene mon e baaba mooɗon, ɗoftoɗon ɓe, ne'anɗon ɓe, yanganɗon ɓe, onon kadi ɓiɓɓe mon ɓe yetta on, ɓe ɗiggana on, ɓe yangana on, ɓe danko on. Wala to bilaks, so on ɗi ƴaggani mawɓe ɓen, o heɓa ɓiɓɓe ƴagguɓe. Amma sonnaajo on, ko ƴaggangol moodi makko. En anndi haqqe goɗɗo wonɗo e hoore sonnaajo, no ɓuri haqqe mawɓe makko ɓe, kanko sonnaajo. Si sonnaajo jombaama, haqqe moodi makko on no ɓuri haqqe yumma makko e ben makko. Ɗum si yumma makko e ben makko inni jooni, "Ar waɗanaade huunde kaari." Moodi makko inni, "O'o." Ko tawi. Wallahi, ko noon. Tentini ɗoftagol moodi mum, tentini tenen ka mbaldi. So tawi so gorko noddiiɓe mum inni a ware, d'accord, nden ka danki ɗo. Debbo on salike. Tawi wonaa ko sharia on yamiri o salo, o salori. Gorko on waali no seytini, ɓayde waali no seytini. Si laɓɓi heɓaali ɗum seytini. Kono noon, fande ko ɗi waawi waɗde. Ko waɗa ko taƴa fof fande. Ka, si ɗum waɗi, malaika ɓe mbuɗay mo haa weeɓa. Nokku goo, Nelaaɗo maaki, wonɗo dow gaa o tikkanay, ɗum ko Allah tikkanay sonnaajo. Ɗon ɗon sonnaajo ka fini ɗum ɗon suudu. No waɗi sonnaaɓe jaɓi wala ko woni. Tawa, ɓe saranto woni maɓɓe mbaldi few. Goonga, jooni e zaman ɗo no foygiti, no ɗuyti. No woni jooni ko worɓe sarantoɓe kadi sonnaaɓe muɗum. Worɓe goo no woni ko worɓe e soɓe, ɓe jombi sonnaaɓe ɗiɗo maa tato. Moyen de reste ko sonnaajo ko waɗi, o lettirta mo saragol, argol ka naatugol ka makko few. Lanndotooɓe sonnaaɓe wurtooɓe lanndoo men, men lanndoteeɓe ɓe. Ay, ɓe terɗori mi ni, ɓe accitiri mi ni, ɓe naatataa kan, ɓe tukkataa, ɓe innataa, ɓe ndaarataa. Konngol yennugol no signifie ko bawɗi. E teddori mi ni, ɗo worɓe kadi ɗum ɗo no ardi e maɓɓe, waɗi si a sawanike mo ɗum, si Allah wallaani mo, o waggi hoore makko, o ɗaɓɓiray ɗo nokku ngol. Ɗum wonde ka o heɓata ɗum. No woni woɓɓe goo wonɓe prêt. Waawi dankaade sonnaajo moƴƴi. Hombo defi mo ɗum? Nde tawa. Daga koy ka waɗa, ko yo toon ko hoore makko hedda hoore makko. So tawi woni haa hewti kadi tokkata. Tawa no woodi sonnaaɓe, no woodi mo acci ɗum kerti ɗum no ɗon, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5. Wa rabbil Kaaba, mi woodini Allah. Woodi wonduɓe e sonnaaɓe muɗum, acci liitaade sonnaaɓe ɓe ndaɗɗuri woni duuɓi 5. Sonnaajo on falliri fallirde ɓe fof, ko jeeji wulli, acci jogiiɗe koyɗe, ɗum jooni yeetelan ko honɗum mi waɗi on. Yaafo ɗon, ko mi waɗi on wo yaafo. Mi heɓirtaa ɗum ɗo nokku ka dagani. Gorko on kanko, ittare ni ko jaafo. Woni wonɓe yooɓe ɓen. Ina daganaaki debbo on ka o jaggana moodi makko, tentini telen ngon sengo ɗon, wano woni ɗum daganaaki gorko on kadi ko sawa ɗum ɗon. Ngam haray dewgal ngal ko welningal woo, ko giggol yurmeende so tawi no hakkunde gorko on e debbo on, ko billahi tawfiq. Su'al, lanndi sonnaaɓe. O africain wiyaaka, yaltini ko piiji ɗi, waɗata ko wiya ni. Ani o ɗi moyni nawa kadi ko. Nawa? Nawa o kadi ko. Bani ɗi mo heewi, yalta ɗon ɗiɗi. O waɗan ko ɗum jeeya. Lanndal sakkitingal ngal ɗo ko fii affaire keynguɓe ɓen. E moodi mum maayi, no heyni ɓe anndi, si gorko maayi, acci sonnaaɓe, sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe won lebbi 4 e balɗe 10, haray ɓe heyni. Heynagol ngol ko ɓonɗinagol taho, hara naa ɓe paro, naa ɓe cuuɗo, naa ɓe moƴƴintinno, e nder ɗin ɗon lebbi, wonaa yo ɓe njombe. Hay voyage, wonaa ɓe voyage, naa ɓe waalo e jemma nokku goo. Ko ɗiɗo keewuɗi haala. Jooni noon, aadaaji ni, mbookaaji ni no fari ɓe ɗon piiji ɗuuɗuɗi. Ɓe toŋanaa. Ko tawata ɓinnde alaa, ko jaajankaari en, e neenankaari en, jaajankaari en. Ko ɓe walli fii ɗum. Ɓe inna naawi o ka juulirde, sanninni mo heyni. Woɓɓe no watta ɗon wonde ndiyan ko o lootoo ko, ko etetee ɗan. Ɓe watta ɗon wonde ndiyan koy ko o huutorta koy ko o lootoo ko naani goɗɗo wontiri ko ɗum few. Juldeere makko nden ko feereere, tappi makko kon ko feere mum. Naa yo goɗɗo jooɗo ka o jooɗi, naa yo jooɗo goɗɗo ka danki, naa yo ɓiɓɓe ɓen, naa yo wanni, naa yo wanni. Awa mo fotti e makko, si ko ka jaango men ka fotowano gonɗi dow naata ka kuure. Yani mo waɗa fayda o kulli, adi kay mo muji mayde nden, kanko e mayde nden ɗum baɓɓodiri. O ɓatori tun an, mayde nden kontanani tun an, maaya. Ɗin wonaaji ɗon fof ko samakalaaji. Ɗin ɗon fof tippaaka e bindol sellugol e nokku bala e bindi ñaawɗi ɗi. Ko ɗii ɗoo ɗi mi limti ɗoo, ko ɗii sonnaajo keynguujo haɗa voyage o, waalugol nokku goo, si naara ko e feere Allah. Paragol cuuɗo, nulnangol ƴamoowo feññina, ƴetta engagement, ko ɗii ɗoo nayi o haɗa. Ko lutti kon fof ko no wuuri no non non, fewndo ko moodi makko wuuri, ko dagi ko fof ko ɗum waɗi. Ƴawgol keyngu kadi jooni ɓe waɗi ɗum haajuuji, fayda jooni peera ƴawgol keyngu, ɗum ko seeɗa ni ɓurdi. No woodi heɓooɓe ka ƴawgol keyngu ko heɓata fewndo peera. En nani no innde ƴawgol keyngu complet 40. Si ɗum no hulɓini, haa sonnaaɓe goo yimɓe ɓayaaɓe tawi ɓe toon tori ɗon ci julde heɓataa ko, en yo Allah reeni ɓe yeeso nan. Saka ko wonno maa toon wi'ata. On ɗo wonaa ko haani ɓe wotta ina. Fii ɗi en ƴettiri ɗi no tiiɗi haa feƴƴiti. Woni ƴawgol keyngu, ko tawata ko toŋanoo ko sabu keyngu ragal tontaama. Ko ɗum woni toon. Kono mo woni ko waɗa defa, waɗa pote pote, waɗa ɗum a immine toon gori e deebi, immine toon fuɗu e ɗum ɗo e ɗum ɗo, yahe, e ay namakara jooni yahay. Awa, piiji ɗin no tiiɗi haa ɗum ɗo fof ɗo wona, bindi sella e muɗum, ɗum torki Allah no hawri sawaaba. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof, Allah jaɓana en fof, kadi Allah ittana en anndeeji ɗin. O ittana en kadi si piiji bid'aaji ɗin, ɗi tawti tampini, ɗi tampini e moƴƴi, tampini société o. Allah waɗa e malaaɓe Allah ɓe denna, waɗa hakke. Haray kala ko nan ɗum ko tawata hawritaade no faalira ɗon noon ka konguɗi e piiji ɗin waɗa o yaafota ko immorde Allah e seytaane. Yo Allah o yaafo lan kala ko hawri e sababu haray ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴana ko yurmen makko e ko moƴƴirmen.